mbiyetemi ko Hawa Abou Alhaji Mamadou Lamine ummimi ko Nouakchott min e délégation komi présidente fedde jokkere en ɗam to banggue leydi Mauritanie mi salmini dendagal bandiraɓe ɓe tawmi ɗo henna wonani en weltare kadi machallah hono no ñalawmaji ɓennuɗi ni en tawi machallah wonɓe ga ɓe ina ndendi ina daari darde men ɗo en hannde walla sababu garal men ɗo en hannde e Grand Théâtre ko notade fedde jokkere en ɗam Diawbe e mbadi kuftidinde e oɗo en ñalawma pinal woni journée culturelle potital Diawbe ɗo henna ko hunde wande fayida no feewi ko hunde kadi nde leñol ngol ɗomɗono hunde kadi nde yimɓeɓe jiɗno nde wonno eɗen gandi e wonde leñol ittirta ko wallondirde kono ittirta tan hewde wadde hannde machallah en jiiɗo en fayida mawɗo machallah saabu Diawɓe ɓe gandodira no hannde gandodiri ɗo en yimɓeɓe meeɗano yiyondirde hannde jiyodiri ɗo wadde ñalawma o woni sababu ɓamtare Diawɓe no feewi to banggue gandodiral to banggue échange et partage d' expérience konngol men battidigol ko weltanade dendagal e bandiraɓe Diawɓe fudduɓe oɗo initiative ha tengti noon e ƴettuɗo ngoɗo henno miijo yidde rendinde leñol ngol foof yidde rendinde en ɗam ɗon foof beeli kamen kala ma mbaw hawride ma mbaw wurdude ma mbaw kadi gollodirde mbasiytoɗen tan e wonde ko toujours eɗen gandi dente fulɓe no kewi wade eɗen jiiɗi ngal ɗo ene dental wasa wade no ɗen denteni eɗen jiiɗi dente ɗe maahe dow gonga eɗen jiiɗi ɗe maahe dow nanodiral eɗen jiiɗi so tawi hunde haaldama e dente he hayso ɗum fewani yo ɗum waɗe tan nonno yimɓe so tawi no jogui fimde tan kala ko jiiɗi wadde e aduna mumen ma mbaɗ kala kadi ko jiiɗi hebde e nder gurdanemeji mon ma keeb puɗɗima yiide nafoore e pottital he guila e joni saabu ɗum wonɓe gandodirano wonɓe meeɗano yidirde jiwdiri ɗo henni te ko bandiraɓe ko ɓiɓɓe yummo walla ɓiɓɓe baaba ɗum koye nafoore jeeya saabu aɗa wawi hawrude e bande tawa anda ko onon jiidi min dañi hawruɗo e bandiraɓe men min gandodiri e mumen ɗum ɗon koye nafoore he jeeya programme Diawɓe o ko yo Diawɓe ndentu yo ɓamto yo jikkoye mumen e leydi he ɗum wonen amen nafoore emin ɗamini kadi janggo e jaam minen rewɓe Diawɓe e worɓe foof beele janggo e jaam sukaɓe amen so gari jii amen kaɓɓodiri amin denti mbawa kañumen e waade noon mbeɗa wasiyo bandiraɓam Diawɓe e bandiraɓam fulɓe foof mbawɗo wonde mbeɗa wasiyoɓe yoɓe ndentu yoɓe jiidu yo ɓerɗe mabɓe gon goote beele so janggo e jaam ari leñol ngol so ari wawa yiide mawɓe ɓe no mbayni sukaɓe ne mbawa reftade hen janggo e jaam alhamdulillahi rabbil alamina ko ardi fof mbiɗa wiya alhamdulillahi rabbil alamina nde tawno ganduɗa kadi Fouta to ko Diawɓe goni toon ko capital ga kadi Dakar kadi ko Diawɓe goni toon so Diawɓe noon noddi Diawɓe noddi leñi ɗi foof noddi leñi fulɓe ɗi foof ganduɗa kadi soko mbawa tan weltade kadi wona leñol ngol tan welti ko dendagal fulɓe ɗe gonno aduna hen beltima fulɓe noon so wiyama pullo kala kaalowo pular ko pullo eyyi heddi tan ko mecce ɗe ceerna ɗumen ɗum waɗi ganduɗa kadi alhamdulillah rabbi eɗen belti kadi tawno gandi alhamdulillah rabbil alamin Diawɓe dallibirama o soyowol guelaji ko yimɓe ganduɗa kadi diiniyankoɓe ko ardi foof kadi ko yimɓe moƴƴuɓe kadi ko yimɓe laaminoɓe kadi ha hande kadi ko hen jeeya ɗum waɗi ganduɗa kadi eɗen beltotoɓe noddi en nototo kadi bandiraɓe fof notima notago kadi waɗi fayida kadi ma waɗa kadi gartam pour en cas janggo saabu hono ngoɗo noddago noddino olol hono ngoɗo noddino dumguel hono ngoɗo noddino ganduɗa kadi wuuro bellu ɗiɗo foof nde noddi nde waɗi gartam oɗone kadi ɓuuri wadde gartam tawno ganduɗa ɗo kadi ɓuuri mawnude ɓuuri wurde e ganduɗa kadi e toon no wano ni ndeka noon ɗo ɓuuri yaaji ɗo ɓuuri moƴƴude ɗo ɓuuri fewde ndeka noon ha hande ko moƴƴere Allah tan woni hen wasiyam ganduɗa kadi e dendagal Diawɓe ko yo tinno jaggodira yo tinno jokkodira yo tinno en ɗam yo tiiɗ tawa ganduɗa kadi wonde kadi golle ne wonde dewe Allah yoɓe tinno e dewe Allah he yoɓe tinno ganduɗa kadi jaggodirde he yoɓe tinno ganduɗa kadi e wonde gotum nde wona kamɓe tan noon so wiyama leñol ko fulɓe foof fullo noon kala ganduɗa haalowo pular ndeka naati hen yoɓe tinno koye mabɓe ɓe tinno kadi e hoddiɓe mabɓe kalifa moon Allah hoddima on gande koye on mbawa yaade taw on jaaden hoddima on ɗo kadi neɗɗo koddiɗo muɗum saabu ganduɗa koddiɗo mawnina ne teddina ne horma nde ko noon tinnoɗe ononne teddi noon koddiɗo moon teddi noon ganduɗa korma ɗum ɗo mawnon ɗum hande addimi ɗo ko lappol ɓe gona sera e leydi he addimi ɗo ko lappol Diawɓe ko kañum en coggi min gaddi min ha ɗo amin balla ɗum en yonude golle ɗe amin balla koye amen yonude golle ɗe saabu ko pular wiyata ko ñebbe gawri puddi hayrankoɓe Diaw ɗo ummudiɗo woɗɗi so min tehini min mbiya minen min ummi koye nder Diawɓe uruɓe woɗaɓe ko noon ngol lappol ƴetta gila hayre law ha ɗo e Dakar ngol ari notade
Diawbe ɓe haalde gandal amen e Diawbe ngel haalde pulaagu Diawbe o haalde kadi no Diawbe mbayi ngal ɗo pottital ɗo ngal nafata ko leydi Sénégal fof ngal nafata ko pullo fof ɗo woni e leyɗele he sabu ngal ɗo potti hunde sone fuɗɗe goto fewjata kono noon ko sappo gortoto ngal ɗo pottital ɗo wona Diawbe tan nafata nafoore nde heƴani e Diawbe ɓolɓe heeƴi koye pulaagu fof ko nafoore ha heewi sabu ɗum ɗo dillete ɗum ɗo ko mawɓe Diawbe hanki puɗɗino ɗum ɓe mbi laamu Diawbe ne ɓooyi wadde e nder yolde hannde he Diawbe naati école aji naati Qur'ana janggi paggima ngalɗi mbaɗi oɗo ɗeɗo golle ɗo haa ɗo kamɓe sukaaɓe jibinaɓe ɓen oto ɓe dutto caggal yoɓe puɗɗore ɗo ɓe jawta yeeso beel maɓe gaddoy kadi ko foti arde ko aduna garɗo fof ɓe nadda heen ɗum ɗo ko programme mo ngannduɗaa ko leñol ngol fof rendi ɗum kadi ko programme Diawbe alhamdulillah Diawbe noon so dilli aduna o fof dillat ɗum tagi ɓe gummi Mauritanie gummi ga e Sénégal ɓe gummi ha Gambie Guinée kala to Diaw wonno e aduna he hannde hawriɗo e Grand Théâtre woni eragam tan saabu Diawbe wonko gandira Diawbe gandira ko nanodiral e jokkere en ɗam saabu alhamdulillahi rabbil alamin amin ñaago tan kala to ɓi pullo woni bisimilla muɗum e oɗo programme kadi fedde nde ala heedi heeta ɓe ɓeydo tinnade saabu sa yi programme o no wayiri ni no yooɗi eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en tawtorede o saaha mo huuɗi taw eɗen ɓeydi ha mbaɗen ɗum kadi nokkuji goɗɗi ɓe jeeya seydil wara woni garangalam ɗo hannde ko mawningol Diawbe nde wonno kadi min ngala ko wona ɗum tabarakallah machallah kala ɗo Diawo woni dendagal kadi mo Allah addi ɗo mbeɗa salmina ɗum mbeɗa yetta ɗum mbeɗa jarna ɗum mbeɗa wiya ɓe kala ko renti huule herse accane gueɗal min mbiyetemi ko fanmeta Dia ummimi ko Madina Gounass kono mbeɗa jeeya to e beelel ɓurguel mbeɗa jeeya to e dumguel dadde mbeɗa jeeya to e siwalo mbeɗa jeeya to e samagulo ala ɗo mi jeeyaka hen kono min Allah joƴƴinimi ko Madina Gounass kadi waɗat nafoore min jiiɗi kadi ko hono ɗum ɗo ɓesgu amin ara kadi tawa min e nder hen mbeɗa ñaago Allah nde Allah waddata ɓerɗe amin e dow gonga min gona hunde wotere min mahodira on saatu so ɓesgu ngu ari kadi tawra min hen dendagal ko addi men ɗo hannde ko tabital Diaw Dalle Birama ko suudu fulɓe suudu mawdu e nder cuuɗi suudu andandu e nder cuuɗi suudu heptinandu e nder cuuɗi garangal dendagal ɓiɓɓe fulɓe mbimami notiɓe ɗo ko nafoore tan woni hen ala ustare kadi inchallah ko nafoore dañten hen en noddi en erima dendagal pulagu Diawɓe Mauritanie notima Diawɓe Sénégal notima Diawɓe Mali notima Diawɓe Nioro notima Diawɓe Kidire notima kala dendagal suudu pullo notima ɗo hannde e weltare e weytare kadi ko kawral dendal ɓuuri ceeral kala ko tawɗa ndewa kala ko tawɗa welma ko cattuɗa yonma min catti ko pulagu min tawi ko pulagu wonde amin jibinede amin e Dakar addanta amin yejjidde to min gummi wonde amin France yejjitanta amin ko min fulɓe min basito ɓesgu amin hannde janggoɓe eɓe janggani koko waɗi avenir leñol men janggo ko ɓamtata men ko pulagu ɓamtata men ko jangde ɓamtata men ko needi e netare sa newaki a nehaki ala ko mbawɗa firtu e leñol ma ɗo hannde nder ɗem Grand Théâtre ko cosaan dendagal pulagu cosaan Diawɓe kadi ñalande wani ni waɗi ñalamaji kewɗi ɗi fulɓe mbaɗi kawruɗen hen nde ɗo noon jeeya ñalamamaji kadi mawɗi eɗen ñaago yo Allah ɓeydi kadi hon majji o waɗino ni noon ɗo wiyete beelel ɓurguel nokku sambuldeere ballel Samba Yoro Hammadi mo ali modi sate wole jagorga Diawɓe golli golleji mawɗi mbaɗa kadi ɗo ɗo dara hannde ne welta sabu won rokkuɓe ɗo gayi won rokkuɓe ɗo assortiji won nelduɓe kalisaji won nelduɓe million ngaji ujunnaji capanɗe ɓenani Gabo ɓenani Mauritanie ɓenani Faraysi ɓenani pour ñalawma o tan wadde ɗum waɗi nafoore won hawruɓe ɗo kadi hannde Diawɓe ɓe meeɗa yidirde won renduɓe tañiraɗo goto fof nanano goɗɗo hannde meeɗi ɗo yiide ɗum tan ko nafoore won ƴettindir ɗo e édrusuji mawɗi kadi eɗen gandi ko ɗum windere nde comme telɗen mbay ni oɗo ñalawma o noon wayata saabu goto fof ma yiɗi attu cosaan mum cosaan o noon eɗen mbaajo yimɓe hoto majju yo yimɓe jaggu aadaji ɗumen paama pulagu kala adama jiiɗa nafowo pulagu jogui ɗum wona gaynaka wona ndema ka wona needi ndi wona fulla o wona fayida o fof no yoya leedi e gandal yimɓe yo janggi so yo gayni baali men nayi men noon saabu sa ayni baali ma e nayima hannde gay gaddama ɗo kirsa tawi coɗaka gay goɗɗi nani kuma gay goɗɗi nayani arde wadde eɗen jiɗi yimɓe yo mbaɗat ko wayni saabu ko wayni so waɗama kadi téléji baɗi ɗi gara fof mbawa ɗum yitade e koye men ƴeewa ñemtinde ko wayni golle mawɗe eɗen duwanoɓe
eɗen ñagono windere nde fo moƴƴere eɗen ñagono moƴƴere dendagal pelle Diawɓe kawruɗo hannde keewi soko noon jogui felde Diawɓe ɓe ganduɗa wonɓe ɗo e Dakar ɓen mana gardi oɗo ñalawma ko adi foof meɗen yetta Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam meɗen yetta nenam Faty Boudou Diallo meɗen yetta joom gallam Abdourahmane Diallo ɓurɗo andirede Demba Djubugel saabi waɗi sababu nde mabɓe waɗi mi yiide Diaw sababu nde mabɓe waɗi mi arde e fedde jokkere enɗam sababu nde mabɓe waɗi mi yiide bandam en journée o noon min ƴettirno ko seesa tan seeɗa yeehi noon ha bandiraɓe foof jokki hen gila Murtannaɓe Fuutankoɓe ala foof bandiraɗo haal Pulaar Diaw hande mo jokkaka e ndeɗo fedde ɗum ko belema min beltanima bandiraɓe foof fedde men mbaɗi nde machallah min jiiti hen bandiraɓe men fof komin majjodirneɓe min jiiti hen bandiraɓe amen ha heewi ɗum fof koye weltare jeeya kala foof ma andano andi ɗum tan ko yettere Allah ha heeɓi oɗo journée hande min jiyandima noon bandiraɓe amen foof kala foof Diaw ɓi Diaw mbi o mbimi ɓi mbimi min mbima a jarama e bisimilla ma e oɗo journée bisimilla ma e ndeɗo fedde woni poccital men ɗo hande ko hollirde culture Diawɓe ko journée culturelle Diawɓe hande noon ko premiére édition en ñaagui Allah waɗa ɗum laabi kewɗi limtinde waɗa ɗo hollirde culture Diawɓe hollirde finatawa Diawɓe hollirde gandal Diawɓe Diawɓe wonko gandi Diawɓe ko anduɓe Diawɓe ko lamɓe Diawɓe ko jangguɓe ko laamiɓe guila ko ɓooyi Diawɓe laamiɗo foti 300 ans duuɓi temetati guila laamu Dia ogo ay laamu termes ko ɗum jiɗɗen ɗo hollirde culture Diawɓe finatawa Diawɓe gandal Diawɓe ma won ko waɗa nimi nafoore saabu ɗum ko culture sa yi ɗum tan haqqille ma wona koye pulako wona koye ɗemgal ma wona koye guindi ma wona koye needi ma culture adi fof jangguino ko needi ko wajiɓe mi ko al adabu araɓe mi ko al adabu ho ajmalu kullu haali kun mo addabal kulal fal wal kiramata naali needi ɓuuri yode kala hunde sa nihima kala teɗugol kala ɓuural daña hollirde ko needi hollirde ko finatawa sa ari ɗo aɗa woni pullo aɗa woni juddu jeeri ma Allah rokkuma fartange jiiya pinal ngal ñemba e pinal ngal sa nani Pulaar ma jogo firo walla kiram pour nande Pulaar. assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe assalamu aleykum bandiraɓe Sénégal calminama en juurama en beltanama no fewi eyyi min ko Hammadou Diallo mboɗo jeeya toon to mairie Sayboɓe mboɗo ari ɗo e dow inde Mamoudou Moussa Sow adjoint maire de la commune de mairie mbawɗen wiide tan ko ene waɗi nafoore saabu ko tawaɗo wolde laaɓa janggu saabu en gari ɗo en jiiɗo pulagu en jiiɗo fina tawa en jiiɗo ñeñanteri en jiiɗo hunde foof kala kene yuɓɓina leñol ngol kala kene fewno leñol ngol en jii ɗum ɗo voilà en mbawten wiide tan kene moƴƴi ko ɗum ɗo kadi yo won édition ngaji e édition ngaji wasu ngo ko wasarade tan ko wona bandiraɓe Diawɓe ko bandiraɓe fulɓe ñana ndendata mbawa wonde neɗɗo goto gona haɓɓere ni ene moƴƴi hen chaque instant yimɓeɓe ndenta gandanɗa hoorema keptine e nder leñol ngol keptine e nder leydi ndi kollira doole mumen saabu hande min ko jiimi ɗo ko mi andano hande won leñol ɓinngol pullo bawɗo rendirde ni innire Diawɓe kadi ko eɗen ñaago kadi ɗum ɗo ndo yontaɓe meɗen no yimɓe men gandanɗa hoorema des bon volonté no jiyata ɗum keptina ɗum gandanɗa hoorema oɗo événement ko baɗeteɗo chaque année. Voilà ko Amadou Diallo goto e ɓesgu Diawɓe kono kadi ko jaydiyanke gollotoɗo e sen biyeteɗo All in Media garɗo tawtorede oɗo ñalawma fina tawa ñalawma tare ñalawma gandi oɗo ñalawma noon waɗi ɗum organisé ko fedde jokkere endam Diawɓe tawa ardi nden ɗon fedde ko jinnaɗo amen biyeteɗo madame kono noon sosno fedde nde ko biyeteɗo Yaye Faty Boudou Fallo en ɓurɗo andirede Faty Boudou kanko sosno fedde nde guila 1984 Allah noon waɗi hen suturu waɗi hen teddugal Allah waɗi sukaɓeɓe mawni joni tammitima fedde nde e bani amen debbo biyeteɗo Ballel Sow mo ganduɗa kañum woni coordonnatrice fedde nde tawete toon e France hande o kanko waɗi coordonné ɗum ɗo foof hamin mbawi rendude ɗo en hande kono amin jetta amin jaara Oumar Sow mo ganduɗa ko conseiller spécial à la présidence kanko waɗi oɗo ngalɗo teddugal fof presque eɗen mbawi wiide kanko waɗi ɗum caggal Allah e nelaɗo mum kanko luwani min sal hokki min ko ñamete e ko yarete e transport uji e ko jayniyankoɓe dokka donc fof ko ballal Allah e nelaɗo ballal makko kanko waɗi ɗum kono min jetti dendagal Diawɓe wonɓe Fouta Diawɓe wonɓe diaspora Diawɓe wonɓe e aduna o fof goto e mabɓe fof waɗi hen jungo mum kala ko Diawɓe ƴetti tan Diawɓe mbaɗa hen juuɗe mum ɓe gaddi gayi ɓe gaddi jawdi ɓe gaddi damɗi ɓe gaddi kalisaji ha programme o waɗi réussir ɗum noon min jetti dendagal bandiraɓe men Diawɓe Allah jarama on jarama